keɗoɗe RFI e ɗemngal fulfulde aadiiji nayi ñalaɗeyankooji no waddana on kabaaruuji Afrique e kabaaruuji windere e taskaramuji kaalanɗi fiyakuuji rewɓe cellal taarindi faggudu needi e coftal ɓalli. Njiite RFI e ɗemngal fulfulde ñalaande kala e dow RFI e dow application Pire Radio. Oɗon mbaawi yiitude yoga e juɓɓuɗiiji amin e dow Facebook e YouTube. Oɗon mbaawi heɗaade min e yamde jeɗɗi silmaji 30, yamde jetti silmaji 30, yamde 13 e yamde 17 silmaji 30 GMT. RFI daaɗe duniyaaru.